musiddo am, nodduɗa on téléphone biɗa on wallan ɗum ɗo, on wima mi ala. Mbiya kaari amen bon, kala amen ɓawlu reedu o gilinɗan noyi, kala ko biɗa ɗum kañ ala. Te musiddo am, mbo ala musiddo am, neɗɗo heɓta añana musiɗɗo muɗum, neɗɗo heɓta anana koddijo muɗum. E kono non ko paala ɗon ko, e soomo heɓani ɗum yan noon, on toon to wonto a anda no woniri. Musiɗo am, ko gunɗo woni wirsarake, gunɗo woni wirsarake. Taaɓe ɗanniɓe, taaɓe birsiniranno musiɗɗo am. An musiɗɗo am mo ɗannaki, a miijarano ko ɗannoyaade. Kono no wonno neɗɗo a yuru galle bamma, a fokkiri ɗanngal, Allah hokkama yurme, Allah hokkama sutura, Allah hokkama bawa rende ɗemngal ma ngal. Tana ɗumno ɓe ɗanniɓe, taaɓe birsiniri. Musidɓe am, an on mo ɗannaki o, a wiya nde ko yara min mi ɗannoyaki, a wiya min mi ɗannoyɗako. Tawa woɓɓe koye ɗi beddaji balta, tawa woɓɓe luwa suudu ko kare kaɗɗa, woɓɓe ko gokorse de ñaama. Onon ga ɓaawo hakkillaji mon ɗi piyintoɓe. Jemma ñalooma oɗo ko ɗi fiɓa, jemma ñalooma oɗo ko waɗa calki, jemma ñalooma oɗo ko waɗa gubbe. Ɗe pi gubbe kono ubburun kaari amen walla kam kaari amen wallaani, kaari amen ko neni. A anda kaari moɗon no woniri. Goɗɗo yan gubboya ɗum haa ta arsalaaɗo mu'en, haa ta yewnirsaaga mu'en, heɓaani ɗoon arsaani ga mu'en, heɓaani ɓiɓɓe, heɓaani rewɓe, heɓoyaani hay huunde, heɓoyaani jawdi. Goɗɗo yan haa maayira noon, ñande mo maayi fi makko yejiraama. Ɓay mbo alaa ɓiɗɗo, jawdi alaa, alaa ko woodi. Hono on mijorse? Ha, Allahu akbar, Allahu akbar. Musiɗɗo am, kala mo ɗannaaki ano ɗo galle bamma, an ɗo yetti Allah. Ɗanniiɗo du ano ɗanniiɗo, kala ko bawra wallude ɗanniiɗo, wallude ɗanniiɗo. Ɗanniiɗo ko wallere, sabu ɗanniiɗo mo ɓurdaani ko wiire kilondin. Ɗanniiɗo ɓurdaani ko wiire kilondin. Baa makko alaaron, nene makko alaaron, koro makko alaaron, musiɗɗo makko alaaron, jaaɗijo makko alaaron. Ko makkoreye Allah gondiron, makkoreye Allah gondiron, makkoreye Allah. On noon ciforɗo noon, on mbaaɗo noon musiɗɗo am, jogo yurme o musiɗɗo am. Aan mo ɗannaaki jogo yurme o ɗanniiɗo. Kala ɗo tawɗaa du'a ɗi, du'e sakku du'a ñaaganoɗaambo, makko ɗanniiɗo ɗon o, no Allah waɗa moron ndeenka, no Allah wallumoron, no Allah surrumoron, Allah reenanamoron. Baɗa on anniye. Kala sadaa mo batta wa on an ganniyoɗa on sadaa, baɗa on sadaa, no Allah wallumo, Allah reenamo, Allah surramo, no Allah hokkumo ko waɗa ɓoyi ko. Ɓuri ɗaɓɓoya ceernaajo wallan kaari amen no neldiri kam, ñoƴƴinanam kaari amen no neldiri kam. Kaari amen gilin yahi o neldara o wattani en ni. Ha, musiɗɗam, a anda no mbo woniri de, a andaade, a anda de. Aw ɗum no musiɓɓe am, mi ñaagiima Allah dennaangal jaltuɗo ɗo galle baamum ɗaɓɓere. Kala ɗo bawɗa wonde o aduna, no Allah surruma e ɗaɓɓere nde ɗaɓɓoyɗa nde. Kala jammbo ɗaɓɓoyɗa on jam, no Allah surruma e jammbo ɗaɓɓoyɗa o. Kala keɓal ngal ɗaɓɓoyɗa, ngal keɓal, no Allah surruma e ngal keɓal. An andi ko jaltinimaɗo galle bamma, so ko ɗaɓɓoyde gandal Qur'ana, no Allah walluma gandal ngal ɗaɓɓoyɗa ngal. So ko gandal école français walla portugis walla anglais walla espagnolre, ya Allah walluma gandal ngal ɗaɓɓoyɗa ngal. So ko gandal laamu ɗaɓɓoyɗa ɗum imminima galle bamma, no Allah walluma. So ko gandal jawdi ne heɓorta imminima galle bamma, ɗaɓɓoyɗa ngal gandal jawdi, no Allah walluma. Kala gandal ngal gimmaniɗa ɗo galle bamma ɗaɓɓoyɗa, no Allah walluma ngal gandal. Allah surrama he ngal gandal.
Alla rena ma hengal gallal Alla rena ma hengal gandal Alla wanna ma jam gal gandal Alla wanna ma denka hengal gal gandal Hande heo bedi jidi arsude Kono hono garsi sa aheban Garsu dayan Anna opi dirna ma edam narima Mba awadana aniyan Kari amen bon Te anda hono garsi la Wabbe na walda jida arsude Kabe keba anna be garsiri Be chochu be keba anna be garsiri Ben kuli gabawo ben jenji gabawo wara be garso e kare amen kala wi'e kare amen kala duu sappo inde le tuba ko be ala ko hebi an ko mo tawrima an kam ko mo tawrima o ko wi'no mayo mi motani ron ko wayni ma mi dabbo yi o ko mi ma mi dabbo yi an kala biida ba amin do jodi min do dabbana en so mo hebi ron a hebi ga o mbatto di yaaji e kono on hebaani don an kala nga hebaani ga hono dum yaajirta dan nido di foritinaade dalaado do foritinaade ko dalaado bom foritinaade dalaado foritinaade dum no musibam mi nyaagima alla ya alla wadan en denka mi nyaagima alla no alla wadan en yurme mi nyaagima alla no alla okko en udidore mi nyaagima alla no alla ko beydar musibe am jafron kam min bayja bernde heccidi hande bernde hoori he ngutagu alla no waini hande bernde hoori musidam hande jia almudo jia dannido jada bodo jawdi ta arutani mijo mango he alla arutani hakkilma o he alla jogoda yurme almudo jogoda yurme dannido jogoda yurme dabbodo laamu musida mi anda yurme ko jogoyrida am musido am mi anda yurme ko jogoyrida jia almudo watto dabbara gandal ngir almudel di fakki di mubbi pori hay huude fakki nani dum sona dab sona sabu gandal sansuya galle bamu dannido jia di fakki na watto ombo wela yombo walto na watto ombo wela yombo julta dum pay huude wadani dum ko sababu dangal so a jogaki yurme o dannido mi anda an yurme ko jogoyda musiddo am mi anda yurme ko jogoyroda te ala o ko dabbaraninde so na mi wayla galle baba am o mi sansa galle baba am o kala ko ala no he galle baba am mi wada dum mi yajjina galleji baba am sabu kala do badda galle ko galle bamma badda galle dakar ko galle bamma badda ro galle dakar badda kolda ko galle bamma badda kolda badda welingara galle ko galle bamma badda welingara badda bisawo galle ko galle bamma wonni kala do badda galle ko galle bamma o yaaji do galle bamma kala do jotila ko galle biddam o wonni dum di jodi musiddam ballondiren goro yodi woddo wawla wallirde goddo o goro yo di woddo wawra wallirde goddo o di woddo do wawra liggurande goddo o di woddo do wawra humtirde haaju goddo o musibbe am du'oniren hande heewi enen pi kalden jogoden kongol gorol wobbe giwraay to lay be jamfo anon onon kalde biida a jamfara ko o mo kaldula o jamsino mama re lay awo jankal makko jaltama makko jalwirama kono alla kan ko neddo laddo alla kan ko neddo laddo alla kan ko neddo cenido aha bo mi jani da jamfa o biida jamfi mama bo alla okkoya on ko kebanno don donko alla okkoya bo ko buri dum alla okkoya bo ko buri dum be da nimsude ey ko on kalduno ko kaldudon ko pidida biida jamfi mama bo alla yima a jamfi mama bo ko ay o kalduno mi andina ma min alla ko mi okkara aw musiddo am alla dannuma jamfa moddani alla dannuma jamfa moddani dannibe dale jamfonirgol dannibe dale jamfonirgol be dannake dale jamfonirgol almuube dale jamfonirgol serembe dale jamfonirgol lambe dale jamfonirgol demobe dale jamfonirgol miskinabe dale jamfonirgol jamfa moddani hewi